Assalamu aleykum, assalamu aleykum, amis chers téléspectateurs de Télé Mbedda. Hannde ngari ɗo e Ambassadeur pour concert sortir album Babs Sifaji. Donc concert o vraiment waɗi guichet fermé, wonɓe bool ɓe ɓuri heewde e wonɓe nder ɓe. Vraiment concert o heewi yimɓe, heewi yimɓe no haaniri ni. Donc Télé Mbedda ari ɗo pour waɗde découverte album o. Donc vraiment min mbeltiima no feewi. Donc yeeɓooɓe ɓe kadi j'espère que ma mi addan mon ɗo artiste uji keewɗi keewɗi inchallah. Ma en ɓennu yeeso njiyen ɗo e artiste uji ko wayno Advice en, ko wayno Boy Diarra en, ko wayno woɗɓe e woɗɓe. Sen limti en juumat. Donc consommateur uji hip hop hannde nan ɗo. Vraiment chapeau à Babs. Donc ma en ƴeew gooto e gooto dans tout ça. Fait l'occasion en poti ɗo e DJ Mansour mo hannde yimɓe présentera e milieu hip hop o, surtout bannge rap o. Donc DJ Mansour, avant en puɗɗo, calmina banndiraaɓe. Salamu aleykum, mi salmina onon fof. It's your boy DJ Mansour pour le Bass Beat. Donc DJ Mansour, hannde eɗen ɗo e concert pour sortir album Babs Sifaji. Donc holno jiiruɗa concert o avant tout? Ah, kono no mbirnomi la dernière fois, Babs ko neɗɗo yimɓe. So noddi tan yimɓe fof noototo. Donc vraiment ko weltaare. Affaire o wayno kono jingterne, machallah, si je peux dire. Mi yiɗo génération makko, mi yiɗo génération am min o, mi yiɗo génération ji aussi caggal am quoi. Donc c'est un plaisir et je vois vraiment que c'est une réussite quoi. Yimɓe fof nootima, alhamdulillah. Donc hol dakamme pot jogorɗa fadde walla jogorɗa wiide yimɓe ɓe pat e album o? Ah, hunde so yi ha wiyama Sifaji, yimɓe pat Sifaji tan. Donc est-ce que aɗa yii heen couleur gooto nganndanɗaa hoore ma, touche gooto original? Ba, Babs, comme no mbiratmami ni, Babs ko neɗɗo gooto créatif. Kala no ari, o arat komo addori touche makko gooto. Et ça, c'est Babs dal, koye lawol mum woni quoi, si je peux dire. Donc hol commentaire ma mo kokkata yimɓe e Babs? Ah, so wona yimɓe gaccu tan, genre, wone, comment l'expliquer? Yimɓe yo gaccu mo yaha e lawol. Wona tranquillité makko quoi. Sentir yarude ni o yaru noon tan, en kadi gasi. Parce que neɗɗo a wawa arde aduna, an e hoore ma aɗa jogui ko poɗɗa jugerede, aɗa yaha aɗa jugere ɗum yimɓe. Donc ɗum tan mbawmi wiide yimɓe quoi, c'est juste ça. Donc image mo jogui o ko image goto jaaduɗo ko waɗata ko. Ba haydara, artiste ko artiste, artiste ko artiste. Artiste il faut ko waɗa hunde, genre sa waɗi hunde yimɓe kaala. Heddoro noon ma won hen yimɓe jiiri ɗum ni, won hen ɓe jiiri ɗum na. Par exemple min to gonmi ɗo, bon, je peux pas dire que mbeɗa suusi wadde won hen gueɗe. Mais quand même, ça va. Mbeɗa yiɗi neɗɗo risque o quoi, c'est ko ɗum tan. En tout cas, les gars, waji ɓe, min wonko ñahanmi caggal quoi. Mi annda fof secret o jogui. Mais mboɗo yii DJ Mansour, kala mboɗo wiyam, min wiyatamo ko almet quoi. Genre, kala mo touche e projet ji muɗum, mboɗo yii affaire o ne boya quoi. Ah, ɗum noon, secret o ngol ɗum. Mi yiɗa, comment l'expliquer ni? Non, haal, haal. Mbaggu honngata hoore mum quoi. Non, haal honngo ano. Min Allah, like, kam neɗɗo yimɓe quoi. Mbaɗiranmi hunde tan koye feeling am. E so neɗɗo hokki kam vraiment, neɗɗo so hokki kam laawol wadde won heen geɗe tan, je pense que min e joomum ma wood ko min mbaɗi quoi. E min noon, min e Babs amin jogii un point commun. Ko risqueur, minen kam risqueur. Mi riskata créede, mi riskata wadde won heen geɗe quoi. Donc ɗum tahi, je veux pas me limiter à accat yimɓe kaala tan quoi, je veux pas. Donc en jiiɗo DJ Mansour, donc firti wonko arata caggal, wonko so yimɓe njii DJ Mansour tan won maale garooje caggal quoi. Donc en kaaɗani ɗo ma en ngar woɗɓe e woɗɓe inchallah. Normal. Yeah, déjà projet o ko dope, mais on a eu à écouter, on a eu à collaborer avec Babs, mais avant projet o, je ne figure pas dans les pros du son officiel, mais morceau promotion woni to le 25 000 là. Ça a été cool, on l'a composé, je lui ai proposé affaire o woni dope, machallah, il a géré ça, alhamdulillah. Donc wona ɗum, hol couleur mo jiiɗa walla mo poɗɗa e album Babs o? Album o, machallah, ko to sifaaji tan, il y a beaucoup de couleurs, il y a beaucoup de musique, il a carrément investi aussi dans le côté qualité, production, c'est carrément à saluer quoi. Pour min ko 100%, c'est zéro, c'est zéro. Donc hol moment jogiɗa aɗa partage yimɓe pour ko waɗi ko? Ye, yo ɓeydo soutenirde artiste aji maɓɓe rek, genre coûte que coûte, so joomum woni capato, halpulaar, fof ko genre ken Mauritanie naaɓe en fait, y a pas de kaari walla kaari walla kaari. Ko Babs waɗi ko, so goɗɗo waɗi ɗum, so goɗɗo waɗi ko ɓuri ɗum, ko on le soutien quoi. So goɗɗo waɗi ko famɗi ɗum aussi, on le soutien. Machallah, big respect à l'équipe OG et Babs hoore mum, shout out to you bro, respect. Donc wonno ko Mos B mo Bosoya, Mos B mo Bosoya music, boy. Baseya Music. Eyi, jaajëf bro. Wona ensemble. Donc en garti e wondude Authentique, Bandit Diplômé walla numéro 10. Non, Bandit Diplômé hakkille bo bo. E salmini bandiraɓe, min ko non, haydara, haydara, haydara. En tout cas mi salmini mon. Et j'en profite aussi pour féliciter mon e liggey mo gonɗon waɗande mouvement o. Peut-être Allah hoddirani taw mbawen joddade, mais gande on suit tout, e min jiiya foof. E félicitations et bonne chance, yo Allah newnan mon foof inchallah. Finalement mi nani e change numéro de. Kam change numéro, change numéro, haydara bonnata. Donc ko wona ɗum, min tawimi e concert Babs. Donc holno jiiruɗa journée o hannde? Ye, ɗum je pense que c'est déjà une fierté, parce que ko chance. Min Babs ko sehilam avant ne wona artiste ni. Mi yii tampere mo tampe album o nde quoi. Ɗum ko Allah ko jarni tampere, ko duwaw kawruɗo e amin. Allah ko jarni tampere. Félicitations à lui, félicitations nouvelle génération fof. Liggey maɓe gone accomplice des rapports. Et puis haɗani ɗo, so Allah jaaɓi ma ɓurɗo, so Allah jaaɓi. Donc ko wona ɗum, holko paɗɗa e album o nder, walla holko jiiɗa e album o nder pour différent e album ngaji ɓennuɗi? Ya, mi jani chance heɗade album o. E album o mi yii hen couleur, mi yii hen couleur, mi yii hen progression, mi yii hen artiste goɗɗo. Et je pense c'est le plus important. Mi yii hen progression e machallah, nice quoi, alhamdulillah. Holko jiiɗa e album o ha wonde notima sifaji en fait? Album o gila première son ha dernière son fof fayi kay sifaji. Album o fof ko sifaji haalata, comme no explique ri ɗum ni e conférence de presse makko. Ga heeɗima album o tan ko sifaji jeeyata fof ko gotum. Yeah. Donc wona ɗum, hol commentaire goto mo kokata yimɓeɓe pour wawde heɗoyade album o? Yeah, yo yoɓe jaaɓe keɗo, yo yoɓe jaaɓe dokka force nouvelle génération o. E yoɓe gandu aussi ko domin gonɗo, on a vraiment la chance, chance mo min jogui o ko holɗum, c'est que hande nouvelle génération nana hollira image moƴƴa e Rap Rim. Woni rappeur uji fof ko gotum, woni ko goto wawa yaade tan, il faut ko minen fof pour min mbaɗa ko min poti wadde ko. Donc ɗum ɗon nouvelle génération nana hollira ɗum. Donc yomin continue ngol ɗon lawol, yimɓe fof yo pourtude ngol ɗon lawol, Allah waɗan men sutura inchallah. En tout cas on jarama, big up. Donc wona ɗum, mi profite, mi ƴetta hen seeɗa. Holko min podata e Authentique? Min nani aɗa haala haala album. Yeah. Min gandude kam wandiri kam ko liggey, mbeɗen liggo, mbeɗen essaye aussi wadde gueɗe pour que mouvement o yaara yeeso, parce que haare amen oɗo instant ko gueɗe ɗe ko liggey, rap o ko liggey, foti jagguirede ko liggey. Donc emine oɗon sens actuellement mbeɗa foti inaugurde label am mo jeyanmi hooram ɗeɗo balɗe so Allah jaaɓi, histoire aussi de donner la chance à des petits frères. Ko wona ɗum ko album o nanara, projet ji goɗɗi ɗi nanara. Paɗe. Donc kokken yimɓeɓe promesse, caggal oɗo interview, donc ma en mbaɗanɓe émission goto complet. Yeah, après oɗo interview inchallah min mbaɗa interview, jooɗoɗen, jewten, kaalen ko jiɗɗen haalde ko foof inchallah. Yeah, jaajëf. Ok. Présenté hannde e milieu hip hop o, surtout banngal rap o. Donc Brems, avant en puɗɗo, calmina yeɓoɓe Télé Mbedda. Salamu aleykum tout le monde, salamu aleykum Télé Mbedda, what's up, big up, BR Mix. Donc eɗen ɗo e Sifaji Show, hannde Brems ari wawi tawtorede hunde nde. Donc holno jiiruɗa concert o hannde? Sifaji, c'est un album de Babs. Et min e Babs, on est très proche artistiquement, même si c'est pas humainement. Donc neɗɗo goto poɗɗo wallede kadi ko mbimi ko rek, il faut que yimɓe mbawa jingude. Jingana kala mbaɗowo projet, jingana kala mbaɗowo album, kala mbaɗowo ko fotino projet mbaɗo ni, parce que ene mérite soutien en fait. C'est ça. Donc la fois passée, projet makko ɓennuɗo, j'espère que min tawino hen Brems. Donc oɗo projet hay sa wonani hen, j'espère que aɗa foti jogade commentaire goto mo mbawɗa rokkude min e Brems. Ouais, aɗa andi rek, artiste uji parfois ko emploi temps woni problème. Des fois aɗa sohla artiste o, taw artiste o wonani ɗo, affaire uji ɗon. Ɗum waɗi jomumen mbawata wadde connexion mo jiiɗi wadde o, mais c'est quelque chose de bien. Album o mi suwa taw heɗade ɗum, mais d'après les extraits et tout, je sais que c'est un univers mo Babs jogui, mo Babs hollinata yimɓe. Kadi ko mbiyami ko, c'est toujours bien de renforcer discographie Rap Rim, discographie musique mauritanienne. C'est bien de faire des sorties, c'est bien de faire des événements, ko ɗum ɓeydata hunde en fait. Donc ça fait l'occasion, on se profite, min namdoma question ngaji seeɗa e fati e Brems. Donc Brems, holko woni e dow mum actuellement, holko yimɓe padarema actuellement? Amin ɗo, on travaille sur des projets, on travaille sur l'album, on travaille sur beaucoup de choses, sur des stratégies et tout ça. Restez à l'affût, keɗoɗon, ma on jii ko arata ko inchallah. Yeah. C'était avec Bremix. Donc on jii, o wimon restez connecté, wonko arata caggal ha heewi. Donc Brems, min beltima. Merci. Vraiment, inchallah. Jaajëf. Ok, en garti ɗo e Aboubacry Sow. Aboubacry Sow, avant eɗen puɗɗo calmina bandiraɓe e yeɓoɓe Télé Mbedda. Assalamu aleykum, mi salmini mon onon fof. No yinde mbiyetemi ko Aboubacry, gardiɗo fedde Fuuñeji ɗo e Mauritanie. Merci. Donc Aboubacry Sow, donc Aboubacry Sow en jii ɗum ene woni figurant e affiche projet album Babs o. Donc, holko jiiɗa e album o? Album o ko sifaaji. Sa ƴeewi album o no waɗi fuuñeeji, no waɗi handicapé ji, no waɗi wumɓe, no waɗi muumɓe. Ɗum ko huunde mawnde. Aɗa anndi enen, renndo men toujours aɓe néglige ko wiyetee handicap, yimɓe handicap, mi anndaa handicap no wiyetee Pulaar, kono waɗi kadi fuuñeeji kadi. Yimɓe ene néglige ɓe, ene ndoga ɓe, ene nafa ɓe. E o Babs o holliri ɓeen yimɓe njeyaa ko yimɓe fotɓe toppiteede, ko tagoori Allah, neɗɗo fof no Allah sifori ɗum. Ɗum tagi album o innira Sifaaji. Vraiment merci, Babs o, social mo waɗani, ɗum ɗo meeɗa wonde e aduna. Min, mi alaa fof to mi voyage ani, kono Sifaaji album makko o, j'ai jamais vu, mi meeɗa ɗum yiide. Vraiment merci annene, no jiiruɗa ham haa jogiɗa annene cuusal addude mi pour mi haala e renndo ngo ko. Bonne continuation, merci. Enen fof faandaare men ko wootere, enen fof njiɗɗen ko jodde laana yimɓe teeroy. Vraiment merci. Donc ko wona ɗum e pour proposition makko e wiidema e ar gonɗa e affiche o, e hol réaction mbaɗɗa? Ah bon, en fait min mi wona neɗɗo artiste, mi wona neɗɗo musique. No noddi kam nde, o wi kam min mbeɗa yiɗi yiidema, mbimi ok, ala caɗeele. O wi kam min Babs, mbimi min Babs, nganndu kanko Babs jimoowo o, wi ko min. O wi kam min mi yiɗi ngara galle walla mi ara galle, mbimi jiɗɗa hen fof mi ara galle. O ari galle, min jewtidi, o wi min album am o, ko mi jiɗɗo mi waɗma hen. Mbimi ok, ala caɗeele. Kaldumi e manager am Haali Diallo, a faami, wi kam ala caɗeele, yo mi yaha mi waɗa hen. No mbaɗmi ɗum nde, hannde woni faandaare mawnde, fartaŋŋe mawnde. Hannde yiide mi dow chaîne, tout ça là. E kadi album o, fotooje fof alaa fof holto keddoyi. Yehi France, yehi États-Unis, yehi fof, winndere nde fof. A faami, ko huunde mawnde e amen, a faami. Kala jiiɗo ma anndam, kala jiiɗo ma heftu ma anndu fuuñeeji. Parce que nden, yimɓe nganndiri fuuñeeji tan ko yaade ene njeliyo, walla no mofte nder galleeji. Ko ɗum ɗon quoi. Ɗum tagi yimɓe poti anndude jaggude, yimɓe ɓe fof ne, yimɓe fof ko tagoori Allah. A faami, neɗɗo fof no Allah sifori ɗum. A faami, ko noon en fait. Merci. Aboubacry, vraiment min mbeltiima. Donc ko poɗɗen haalde ko ne yaaji, heƴata ɗo. Mais wasta ma en mbattu ɗum e to ɓuri ɗo yaajde inchallah. Ma en jokkondir. Vraiment min mbeltiima no feewi. On est ensemble. Donc eɗen ɗo e wondude animateur Bala Demix mo hannde yimɓe mbatta présenté e milieu o hannde, surtout milieu animation et tout. Donc Bala, ça fait l'occasion calmina banndiraaɓe yeeɓooɓe Télé Mbedda. Bon, mon frère, mi weltiima no feewi. C'est une grande plaisir de waddude ma oɗo rencontre, ngannduɗaa hoore ma baɗɗo fayida. C'est vraiment exceptionnel. Ko huunde nde nganndanɗaa hoore ma, eɗen mbaawi haaltude ɗum janngo quoi. Kadi c'est première fois dans l'histoire yimɓe mbaɗa un genre de soirée ngannduɗaa hoore ma baaɗo ni. Min noon kono mbiɗa ni quoi, peut-être ne waawi tan won ɓe nganndaa, je suis un animateur journaliste à la radio Mauritanie. Radio mo mbiyata radio yummum radio jo. Ɗum noon mboɗo faɗi namde ma. Bisimilla. Donc hannde eɗen ɗo e concert Babs pour sortir album makko. Donc hol différence jiiɗa en tant qu'animateur e album ngaji ɓennuɗi? Vraiment so tawi ko goonga, y a une grande différence. Min mbiyatmi ko y a une grande différence, c'est parce que la nouvelle génération et les old school. Ene waɗi différence gooto mawɗo. Ɓeeɗo sukaaɓe ɓe kaɓaama no feewi. Parce que min so mi wii les anciens, c'est parce que mboɗo anndi ɓe, koye maɓɓe njeyaami. Mboɗo wuurde e maɓɓe no feewi kadi la nouvelle génération hannde mboɗo wuurde e maɓɓe. Hannde aɓe mbaɗi ɗo henne huunde image gooto, ko huunde jooɗɗo. Kadi kanko kadi, Babs OG, o mankaani heen, o liggiima. Précisément, quelle image en fait? Image ko koko yonni ko, parce que o adi ko neede sukaaɓe ɓe. O adi ko neede sukaaɓe ɓe mbaadi so ngari concert, hoto kaɓe, hoto ndugde, hoto mbaɗa violence e geɗe bannoɗe, geɗe bannoɗe. Ɗum waɗi noon, o waɗi album makko, album o yimɓe ɓe noorima ɗum, notirima ɗum Sifaaji. En njii album o waɗi guichet fermé law, wonɓe bool ɓe ɓuri heewde wonɓe nder ɓe. Ɗum ko c'est un grand plaisir pour tous les Mauritaniens. Wiyeede wonde un artiste, un jeune artiste mauritanien baaɗo no Babs ni, qui fait partie de la nouvelle génération, waɗde guichet fermé, e nganndanɗaa hoore ma ko naatani ko ɓuri heewde e naatɓe ɓe, ko huunde mawnde. Yimɓe njenɗan ɗum tan ko pays keddiɗi ɗi. Kadi waɗa réussite, j'insiste quoi. C'est parce que en keewaani dañde ɗum, waɗde concert haa taw waɗaani hare, waɗaani duko, waɗaani paaka, yaltinaama heen geɗe baaɗe noon, waɗaani yimɓe ne naata ne manndina. Est-ce que aɗa faami? Parce que ko koreeji am, ko banndiraaɓe am. Hannde yimɓe fof nana suwaaki, gooto fof ne añi gila tache de quoi. Ouais. Ɗum kadi ko ndam. Yimɓe yo ñaamto. Yimɓe yo ñaamto, yo rewɓe worɓe. Hannde ni, ay jooni, yimɓe fof nan ndarii ne ƴetta photooje sans problème. Yimɓe fof nan ndarii ne njeewta sans problème. Hay, alaa hay rancune gooto. Min ñaagoram Allah tan ko yo ɗum continue quoi. Les jeunes là n'ont qu'à réveiller quoi. Yo pin, yo pin. Ɓe ceerta e majjere. Haydara nafata quoi. Kala gaañɗo walla kala bonnuɗo bonni ko banndum, kala gaañɗo gaañi ko banndum. So yimɓe nganndi ɗum ɗon tan, ça va aller quoi. Donc, hol commentaire ma mo goppata e hol message kokkata? Mo message mo kam ko adii ɗum fof, mboɗo yetta mon onon, mboɗo yetta mon no feewi, parce que ko mbaɗton ɗo ko, yaama taw wonɓe ɓurɗen yiɗɓe mbaɗa ɗum, en dañaani. A nani, eɗen keewi wiide noon, haali fof, deƴƴi fof, bonni fof, so parce que ko toon jeeyaami. Je travaille à la radio Mauritanie. Hannde potnoomi ko waɗee ɗo envoyé spécial. Mi ara, mi arda e matériel uji. Tawi ko jeunesse noddi, mi ara mi nooto. Kono hannde oɗon mbaɗa à notre place. Ɗum noon ko c'est une grande fierté. Ɗum noon min mbeltiima heen no feewi. Amin mbiya mon tan yo on njokku golle. A faami? Amin ñaaganoo mon Allah moƴƴere. Yo ɗum ɓamto haa wonta téléji, wonta radioji, haa heewa, haa heewa. Kadi min mbasoo yimɓe yo tinno. Yo tinno no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Jeunesse o yo tinno. Ni hono ni weeɓaani. Merci beaucoup. Vraiment, min mbeltiima. Mbeltiima feewi. On est ensemble. Donc, ça fait l'occasion en keɓi Ashita nan ɗo. Donc, wondude meɗen, mi annda mbiyam moom ko tiktokeuse, mi annda mbiyam moom ko artiste, rappeuse ou bien. Annda ne présente titre mum, mais kanko mo présente hoore makko. Ashita, salamu aleykum. Aleykum salam. E salmin yeɓoɓe men Télé Mbed. Assalamu aleykum, mi salmini banndiraaɓe heɗiiɓe kam, moƴƴuɓe ƴeeɓoɓe kam e tout. Mi salmini mo fof innde mum e yettoode mum. Ashita, ça fait l'occasion min keɓiima ɗo e Télé Mbed. Donc, peut-être taw min jinno gona ɗo ko ɓooyi, mais en keɓaani. Mais avant en jetto, holno jiiruɗa concert Babs o? En tout cas, concert o weli, ne waɗi bien, yimɓe saha fof ne mbaɗa retrouvailles, ne pijja, ne njalda. Ayi, ko ɗum ɗon ɓamtata leñol Pulaar, tu vois. Donc ɗum ɗon mi weltiima kadi retrouvailles o, njiya yimɓe mo mbayrunoɗa yiide et tout. Ɗum ɗon yo pulaagu yaaru yeeso dal. Ɗum tan min mbi. Donc hol commentaire kokkata min e programme? Ah, en tout cas, programme c'était bien passé. Commentaire mo kokkatmi on tan, yo continue kadi, yo jokku golle. Ha yeeso golle, inchallah. Ko wona ɗum, yimɓe njii bluffeuji entre Ashita et les autres. Pourquoi les tricards? Ah, wadde yimɓe ɓe ne critique kam, mi tinani ɗum. Non, non, wonaa ne critique en fait. Genre yimɓe nana njii les bluffs, nana mbaɗa parfois, waɗa haali yon, waɗa haalani. C'est quoi ça? Min mi tinani ɗum. Problème haalooɓe ɓe, mi heɗotaako ɓe, ɗum tagi des fois mi yiita ga. Ko ɗum tagi kippumi tan ko haajam, yimɓe galle amen, nenam, babam e famille am. Ko heddi ko fof, je m'en fous. À part ça, e carrière artistique Ashita, c'est comment? Ah, meɗen heen, inchallah. Padar. À suivre. Bientôt. Donc eɗen ɗo e wondude DJ Doubidou. Donc, ça fait l'occasion en jiyondiri e makko ɗo, en mbayrondiri no feewi. E avant tout, calmina yimɓe yeɓoɓe Télé Mbed. Ye, Momzo, mi salminiima déjà, tout d'abord. Nice, à chaque fois sen potti e concert uji ɗo, eɗen keewi waɗde interview ji et tout. Et ça fait plaisir, an koye Urbaine o jeyɗa également. Donc ko wayni so heewi, so yimɓe ɓe ne njiima, ce n'est que normal en fait. Ye, mi salmitimaama. Eyyi, ko wona ɗum, ko no wini, so min potti ko min haalooɓe, ko kaalowo plus kaalowo wonta haala quoi. Donc haalooɓe, hein. Donc hannde, eɗen ɗo e concert Babs. Donc en njii album o no wayi, en njii yimɓe ɓe, public o no nortiri, ko woni bool ko ɓuri heewde e ko woni nder ko. Donc holko mbiyta en fait? Nde njiiɗa ɗum nde, holko mbiyta? Yeah, effectivement, tu sais que nous, en Mauritanie, eɗen cokli concert uji mbaɗi ni, spectacle uji mbaɗi ni. Mais à chaque fois, yimɓe ɓe ne njiɗa arde, mais gala garowo ardata koye kulol. Guichet fermé oɗo fotani bettude haydara, parce que Babs, il a travaillé durant oɗo temps fof. Pour yimɓe ɓe ngannda ɗum, il y a quatre ou cinq sons différents jawtuɗi ɗiɗo fof, ko son uji mbaɗaɗi du genre, comment je veux dire, ko son uji mbaɗɗi hit. Donc c'est normal, so waɗi concert, sorti album makko, waɗa guichet fermé quoi. Yeah. Donc holko jiiɗa e, hol commentaire jogiɗa e album o? C'est un très bon album. Moi, j'ai eu chance d'écouter l'album. O waɗi un très, très, très bon album. Donc, du coup, ko wiyete ko rek, yo yimɓe ɓe cood album o, njaha e affaire uji ɗi quoi. So mi rokkima album Babs, so mi wimama ya rokkam catégorie ji, hol place ko, hol top kokkaramo? Bon, catégorie, il y a du qualité. Il y a du qualité en termes de son, en termes de featuring. C'est du jamais vu. Ouais. Ouais. C'est top. C'est extraordinaire. Ko wona ɗum, yimɓe dutto e DJ Dou. Ko wona ɗum, min jiimama e série goto jaltuɗo mo Mbarodi Tourni. Ça fait l'occasion kalden ɗum. E holno yaari? Ɗum ko secret quoi. Il y a des choses yaltani taw mi suusa haalde hen quoi. Non, il faut jubba hen, il faut jubba hen quoi. Donc a haali ɗum déjà, a haali won ko woni arde. Donc mi suusa haalde hen, gonmi koye sous contrat. Donc tant que kamɓe puɗɗani yaltinde affaire uji maɓɓe, donc je peux pas, mi wawa haalde hen quoi. Yeah. Donc ko yimɓe jii ko et puis yo kaɗ ɗon. Non, nice, yimɓe ɓe paɗ ɗum tan, kaɗ ɗon quoi. On est ensemble, vraiment weltima. Jaajëf. E hunde nde gasi ha laaɓi, concert o haaɗi ɗo, e concert Babs Sifaji Show à l'Ambassadeur. Donc yimɓe ngari ha heewi, ko woni bool ko ɓuri hewde e ko woni nder ko. Vraiment affaire o waɗi yimɓe no feewi, yimɓe ɓe ngari, concert o weeli, album o waɗi nice. Donc heddoto ko wiide yimɓe sodoɓe album ɓe ha joni ne mbawi yaade cooda album o, et puis yo yimɓe keɗo album o déjà nane e toutes les plateformes digitales. Donc yimɓe ne mbawi heɗoyade album o, ko album goto baɗɗo qualité. Vraiment ko ɗum ɗo wonno objectif men e concert o, garen e jaam, koten e jaam, e yimɓe fof taw ngala problème, ala violence, ala haydara. Hande yimɓe fof nan ɗo, concert gasi, goto fof yimɓe ne carodiri, hay goto ala problème. Vraiment ko weltare mawde. Télé Mbedda arino ɗo pour rokkude moɗon image uji, onon ɓe keɓano arde e programme uji pour wawde rendude mon e programme ɓennuɗo o. Mamzouri King woni e micro o, o ma caggal e woɗɓe woɗɓe. Donc en calmini kala jeeɓowo Télé Mbedda, vraiment ko weltare mawde. Min wayri mon no feewi, min mbayri mon no feewi, mais ko jaam ene sella, emin celli, e goodbye, ha ñalawma goɗɗo.